خير الخلق كلهم. كأنما الهود تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءوك لهمام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكالصراط وكالميزان معدلة، فالقسط من غيرها في الناس لم يقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكالصراط وكالميزان معدلة، فالقسط من غيرها في الناس لم يقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكالصراط وكالميزان معدلة، فالقسط من غيرها في الناس لم يقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لا تنكر لحسود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحاذق الفهيم. مولاي دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحاذق الفهيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحاذق الفهيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فتنكر العين ضوء الشمس من رماد. صلى الله عليه وسلم. وينكر الفهم طعم الماء من سقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فتنكر العين ضوء الشمس من رماد، وينكر الفهم طعم الماء من سقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فتنكر العين ضوء الشمس من رماد، وينكر الفهم طعم الماء من سقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا، تقضي حوائجنا يا واسع الكرم. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا، تقضي حوائجنا يا واسع الكرم. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا، فاقضي حوائجنا يا واسع الكرم. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا، تقضي حوائجنا يا واسع الكرم. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا، تقضي حوائجنا يا واسع الكرم. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا، تقضي حوائجنا يا واسع الكرم. اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها واجبرها يا ربي الله. اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها واجبرها يا ربي الله. اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها واجبرها يا ربي الله. اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها واجبرها يا ربي الله. صلى الله عليه وسلم. Yo Allah jaɓan en. Amin ya Allah. Allah timminan en anniyaaji ɗi fof. Amin ya Rabbi. Allah yettinan en paanduule ɗe. Amin ya Allah. Yo Allah hokku en barke gonɗo e mawninde Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Amin. Yo Allah yettinan en kadi lewru ndu e dow jam. Amin ya Allah. Inchallahu taala, enen kam mbaɗaten tan ko mbawɗen. Amin ya Allah. Jam fa ƴettu téléphone ma o. Amin ya Allah. Banndiraaɓe, en njuuriima, en ñaagiima duwaaw. Amin ya Allah. Yo Allah waɗan en jam, ko suuɗi e ko feeñi fof. Yo Allah Amin. Amin ya Allah. Yettinan en. Amin. Amin ya Allah. Caggal ɗum kadi, inchallahu taala, no keewɗen wiide ni. Ewa, koye ñalawmaaji moƴƴi ngonɗen. Mo fof yo reerɗu e waɗde ko moƴƴi. Wallahi, wallahi. E waɗande ko moƴƴi. Wallahi. Reerɗu e waɗde ko moƴƴi, reerɗu e waɗande ko moƴƴi. Wallahi. Eɗen ñaagi Allah, yo Allah waɗan en jam kala ko suuɗi heen. Yo Allah hokku en taweede sahaaji keewɗi, keewɗi, keewɗi mo wuuri. Amin ya Allah. Inchallahu taala. En njuuriima dental ngal fof, no keewnoɗen waɗde ni, kala e men jogiiɓe naamnde. Bisimilla men, ngara naamndo, inchallahu taala. Amin ya Allah. Naamnde ɗe no cifori fof, bisimilla mon, inchallah. Amin ya Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Min calmini denndaangal ko jogori kadi heɗoyaade en ko fof. Min calmini denndaangal kadi juulɓe ɓe fof. Uddu micro ma o seeɗa, jaafoɗaa. Ewa, denndaangal maayɓe men ɓe. Jinnaaɓe men maayɓe ɓe, yo Allah wattu en foftorde maɓɓe. Ewa, jinnaaɓe kadi ɓe keddorɗen ɓe, yen ɓooy duusondirde e maɓɓe, bijaahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin. Ewa, tinnoɗen tan no feewi, inchallahu taala. Ewa, no borom yimre o wiini tan, la ta'jaban li hasudin. Woto haa won neɗɗo kaasittooɗo. Ewa, kaasittooɗo, biyoowo, ewa, kaasitontooɗo mo, woto haa mawnin Nelaaɗo. Woto haawe on. Wallahi. Ewa, kadi woto haawe, o wi woto haawe. Qad tunkirul aynu daw as-samsi min ramadin. Wa yunkirul fahmu da'mal maa'i min siqami. Wallahi. O wi wonde so ñawɗo gite, wi naange leeraani, woto yeddum, parce que o yiyata. Wallahi, wallahi. Ñawɗo gite kam, mboɗo anndi waawaa ndaarde naange. Wallahi, wallahi. So neɗɗo wi wonde mawninde Annabi moƴƴaani, walla ko bida, walla ko nanndi heen, woto haayo mo. Eyi, way ko ñawɗo gite ni, ñawɗo gite so wi naange woodaani, hay gooto. Hay gooto yeddata ɗum. O wi wa yunkirul fahm ɗamal ma min sikami, so tawi mo sellaani. Mo sellaani, so a hokki ɗum ndiyam yo yar, wi ndiyam ɗam welaani, walla ñaamde nde welaani, woto haawe. Wallahi. Wadde haaside mo yiɗa Nelaaɗo Allah, so wi ha Nelaaɗo Allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi. Jaraani yimande. Sallallahu alayhi wa sallam. Aɗa anndi on woto haawe, way kono neɗɗo mo sellaani ni, mo sellaani ko toɗɗa ɗum fof wiyata ko welaani. Wallahi, wallahi. Wonaa welaani, ko woni ko welaani. E wadde mbattinen hakkille no feewi, toppirɗen diine men, ko ɗum tan woni ko mawna ko. Wallahi. Sabu eɗen nganndi, ewa, kala mo bammum waɗanaa ɗo anniversaire, wiyata ko ne moƴƴi. Kono Nelaaɗo Allah ne waɗani anniversaire, ewa, njiya woni yimɓe ene mbaɗi live aji haa hannde ene njedda. Ene hawni to ɗo, min mboɗo haawa yimɓe ɓe. Mi anndaa ko Allah ko wiyata ko tan, Allah kañum so tawi o felliti majjinde neɗɗo, majjinat. So neɗɗo ɗawi neɗɗo e moƴƴere, o heɓata tan moƴƴere. Wallahi. Kono ene hawni no feewi, ene hawni. Ewa, yo Allah hollu en laawol peewal, barke Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Caggal ɗum, mbatten hakkillaaji men no feewi e laawol Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu. Radiyallahu ta'ala anhu. Ewa, won naamndinooɗo alhaali Seydi Cheikh Tidiane. Ewa, no foti rewɓe o joginoo. Kanko o joginoo ko rewɓe ɗiɗo. Ewa, anndaaɓe ɓe tan. Ewa, ko Mabarukatu e Mubarakatu. Ewa, ɓiɓɓe makko kadi ko nayo. Heen ɗiɗo tan noon, ɓeen ɗiɗo tan ngannda. Ewa, Mouhamadoul Kabir e Mouhamadoul Habib, woni Mouhamadoul Saghir, ponnooɗo wiyeede Mouhamadoul Saghir o. Sabu kamɓe fof o inniri ɓe ko Nelaaɗo Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Ewa, kamɓe nayo ɓe fof ko inni, kono ɓe to wonno njuutaani balɗe no feewi, heddi tan ko ɗiɗo. Ɗiɗo ɓe ɓeen ngoni haa hannde ɓe taaniraaɓe. Ewa, ɓe ɓiɓɓe mumen njahata ɗo e taaniraaɓe mumen. Ewa, kanko Seydi Cheikh Tidiane. Radiyallahu ta'ala. Ewa, naamndinooɗo kadi wonde ko holnde o jibinaa, o jibinaa ko 1150. Ewa, fergo Nelaaɗo Allah ne yaara duuɓi. Sallallahu alaihi wasallam. Ewa, e 150 ko ndeen o jibinaa. Wallahi. Sallallahu alaihi wasallam. Ewa, ɗum noon, ewa, ko ɗum wonnoo ko njiɗnoɗen yettinde. Caggal ɗum, won naamndinooɗo alhaali pucci. O wi neɗɗo so tawi ene jogii pucci, pucci ɗi eɗi keewi, est-ce que omo aska heen walla o askata? Walla par exemple omo jogii bamɗi haa heewi, est-ce que omo aska walla o askata? Ɓayde wiyaama so neɗɗo dañii jawdi ene foti askude, est-ce que mbabba en walla ɗum ɗo en ne aske? Ewa, e ɗum ɗon asketaake. Kala ko ñaametaake asketaake. Kala ko ñaametaake asketaake. Puccu ñaametaake asketaake. So yiɗi dañaa ɗo 1 milliard pucci, so yiɗi dañaa ɗo 1 milliard bamɗi, asketaake. Asketaake, ɓayde kala ñaametaake asketaake. Ko ñaametaake fof asketaake. Wallahi. Ewa, jooni omo naamndi mbabba kañum holto harmi, sabu o nanaani. Ewa, o nanaani ɗum no feewi. Omo naamndi mbabba holto harmi. Ewa, to bannge lahmal khinzir, tew mbabba ngirja. Ko mbabba ngirja haala e Qur'aana. Mbabba ngirja kam harmi ko e Qur'aana. Ko Qur'aana addi ƴiyal haa laaɓi. Lahmal khinzir eɗen nganndi ko tew mbabba ngirja. Qur'aana harmini mbabba ngirja. Mais wa amma bamɗi men ɗi ga koye sunna harmi. Sabu Nelaaɗo Allah sallam, o meeɗino waɗde sahaa gooto ɓe ndefi bamɗi haa heewi yimɓe ɓe. Tew o no henndu ndu ariri ni, fodde e mettude e waasde welde, o wi caggal hannde yo barmeeji fof ndufe. Ewa, caggal hannde ɗum ɗo woto ñaamte ɗo. Woto ñaame, woto waɗ ɗum ɗo. Wadde noon to bannge bamɗi men gaay gaay ɗi karmi ko e sunna. Sabu ɗi, so a ƴeewi e deftere he, alaa to ɗi karmi toon. Ewa, kono koye sunna kanji ɗi karmi. Tew mbabba ngirja o noon ari koye ƴiyal Qur'an haa laaɓi. Nde wonno so wonaano mbabba ngirja, ko heddi ko fof, so aɗa yiɗi anndude ko harmi walla ko harmaani tan, kala ko teppe mum ceerti, ene dagii ñaamde. Haa heddi mbabba ngirja. Mbabba ngirja teppere mum ne seerti, ko ɗum tan seerndi. Kono kala ko teppere mum seerti, ene ñaame. Haa heddi mbabba ngirja. Lahmul khinzir. Gila gertogal haa nagge, ƴeew tan, mbeewa en fof teppe ɗe ko ceerti. Ene waɗi eɓol hakkunde. Ewa, gertogal en hankandi, ay puccu alaa, puccu waɗi holsere. Ewa, mbabba holsere waɗi ñaametaake. Gila ɗoon hankandi dutal en fof tan kala ko Allah tagi ene ñaame. Kala ko Allah tagi ene ñaame. Hatta hay mboddi en, ngoroondi en, jahe en, ko njiyeten ɗo Sinuwaaji ɗi ne ñaama ɗo ko fof ene ñaame. Fof ene ñaame, kowooje en. So wonaa taw a hul, a hul tooke walla a hul huunde, kono to bannge sharia fof a harmaani ñaamde. Waɗi geɗe fof harmaani ñaamde to bannge sharia. Sallallahu alaihi wasallam. Yo, wadde noon neɗɗo o watta heen hakkille no feewi. Ɗum ɗo wonaa huunde asketeende. E caggal ɗum omo naamndi no foti puccu alaa no foti Nayi poɗɗa jogaade ngaska. E nayi so tawi aɗa jogoo ɗum, ma jogoɗa 30 nagge. E 30 nagge puɗɗotoɗa askude. C'est-à-dire so a heɓi 30 ngaari, ay gila gayi 10, walla nayi 10, nayi 20, nayi 25 fof askal waɗɗaaki heen. Aɗa waɗa ko welma. Nde wonno Allah kañum on moƴƴi. So a ƴeewi nagge no wayi heewde ni, kono so woni hay so nayi 20, hay nayi 25 jogiɗa a askata. Ko maɗi njetto 30. So ɗi njettiima 30 ne kadi, askere heen ko ngaari. Wona ñale. Nde wonno ñale ɓuri seerde e ngaari. Wadde noon, ewa, 30, nden puɗɗorɗa yaltinde askal ngaari. Askal, ouais. E ƴeew 30, haa 31, ɗiɗi, tati, nayi, 35, 36, 37, e jeetati, e jeenayi, haa 40, puɗɗorɗa kadi yaltinde goɗɗo. Njaltina, ɗo noon, askal ngal change. Par ce que an kadi a heɓi 40, a natta yaltinde ngaari, njaltinta ko ñale. Wadde noon, kala 40, so a teskiima e nayi ma, ko jogiɗa fof, so a welaama, calculira par 30. So tawi ka jaajafo, a yiɗa yaltinde ñali, calculira par 30, c'est-à-dire aɗa jogii 60 nagge. Ala, aɗa jogii 80 nagge. Ewa, 80 nagge jooni, ponɗa yaltinde 40 fof 40. Kono so a welaama, calculira heen 30 njaltina nagge, 30 heddinde njaltina ñale. Ewa, hankandi kala 40 ko ñale, kala 30 ko nagge. Ewa, ngaari, woni ngaari ko ɗum yaltinte nani. Inchallahu taala. Ɗum noon, no mbiyeten ni, bisimilla, wa yimɓe jogiiɗo namdal fof, bisimilla mum. Inchallahu taala. Ewa, ne. Piso woni ɗum ɗo, pooli ɗiɗo, ɗi kay karma. Min waran mboɗo ñaama ɗi. Ɗiɗo pooli. Pooli tuubakooɓe ɗi. Pooli tuubakooɓe ɗi, min mboɗo ñaama ɗi. E, ngannda ɗum kam, ɗi karma en. Kañum fof ɓuri Dakar, eɗi ngonde safde. Eɗi mbeli. Pooli tuubakooɓe, eɗi ñaame. Diji, ça va? Marcel, alhamdulillah. Wa aleykum salam. Ceerno Issa, assalamu aleykum. Ça va, bisimilla. Alhamdulillah, alhamdulillah, yettere Allah. Nanami ɗo ko sibu, ya Rasulullah.